Ko min ñaaginoo Allah min keɓi. He batte nde ɗo jonnde, he teddungal jonnde nde, e weltaare jonnde nde, he ɓural he jonnde he, ko hakkunde ɓiɓɓe fulɓe e wambaaɓe. Min kaaloowo o, Alaji Jenngi Bammbaaɗo, kaaleteeɗo o. Ɓe mbiyatnoo ɗum suumaye. Jonnde nde hitaande 2010. Ñalngu o ko altene. Heede 11 heures jemma. Eey. So neɗɗo fannii ko fotaani, ko ɓuri ko tikkan. Suumaye hannde, suumaye janngo, suumaye abadan ko ma pullo gorko mo aynaani caakiiɗi, jofnaani jenngooji, joom keewɗi kume e keddooji. Pullo gorko mo Inna Laminu, Bayla Laminu, koolaaɗo e nder hoolaaɓe. Mo Allah tagiri hooleede, mo Allah tagani hooleede. Moƴƴo e leñol, waso leñol, moƴƴo he ŋeeñɓe, waso ŋeeñɓe, mbo wonaa ñaage looɓa, mbelɗo galle mawnuɗo ligge. Mbelɗo galle, mbelɗo hoɗande koldi. So a hoɗike moƴƴo ɓii moƴƴo no hammani, moƴƴo o heɓa koɗo, laakara kala heɓa koɗo. Nde nelmi ga suka am Boubacar Bambaɗo, kañum jogii hoddu mawndu nan toon jooni jooni ena ŋuura ndu. Sambaajo am o woni Jali Makan, on jogii pistolet o. Ɗo ɗo saare meeta ɗo min njooɗii ɗo, ko nokkuure welnde arde, ko nokkuure ɗo ŋeeñɓe piddata, surti wambaaɓe. Miɗo ardi ɗo he Jali Sana Seydi, min en njogii konnguɗi ɗi. Kala ko Allah tagno ko ɗiɗɗiɗi o tagi. Mbo tagi jemma e ñalawma. Mbo tagi gorko e debbo. Mbo tagi alijanna, mbo tagi gayɓe. Mbo tagi baasal e keɓal. Mbo tagi neɗɗo, mbo waɗani ɗum ɗiɗiiji haa ɗi timmi nayi. Neɗɗo ko gite ɗiɗi, noppi ɗiɗi, juuɗe ɗiɗi, koyɗe ɗiɗi. Allah mo tagi 124000 annabaajo, o tagaani hono Muhammad, ngol ɗo fuɗɗi jingi. Mbo Allah jingani balde. Ko woni daliilu nde ɗo amen jonde, nde hiirde? Ko suumaye. Allah tagani mo ko ɓuri ko sadde, mbo woni pullo, mbo woni dimo. Mbo woni pullo, Allah okki mbo laamu. Ko on laamu min ngari yettude mo. Sabu kala jettuɗo Allah, min ndewat to galle ma, min jetta ma. Aɗa anndi so neɗɗo wuuri duuɓi 100, he ko fawi, yimɓe heewɓe mbiya, "Ho, ho, o heɓi duuɓi ɗe." Kono mbo maaya subaka, mbo yejiti e alansara. Jenngi Bambaɗo ko ɓeen wiyata on ko poofaali heewno. Hoko woni mawnude, hoko woni juutde balɗe, suumaye balɗe? Ko mawnude golle, taa ko golle jaɓaaɗe. Allah tagi ko heewi, tagani ɗum maayde, kono taganaani golle maayde. Golle maayataa. Jemma. Ma yimɓe heewɓe nan ɗum, alarba ngaroowo, aduna o fof tinat. Wonde ma min ngarii hoɗaade ma ngu ko ɗum. Saɗa ñaago, ñaagoɗaa giɗo ma, saɗa ñaago, ñaagoɗaa moƴƴo, saɗa ñaago, ñaagoɗaa keewɗo yimɓe. Ko min njottii ɗo ko e jooni arɓe minen yettude, min mbaawaa limdude. Mi meeɗii waɗde ɗo jamma gooto hakkunde am e Jibi. Mi anndaa so pullo am o ko nanaani mi arii. Dogataa ŋeeñɓe. Falotaa ko ŋeeñɓe. Nde wonnoo Allah ɗi tagani on ko mawni, on njiyii hay lawɓe onon koddi. Lawɓe ko ŋeeñɓe. Kala ɗo tawɗaa ɓeen koɗi e saare, won ko ɗaɓɓetee ɗum. Tesko ɗon ɗum ko kaalanmi ko jooni jooni. Ɓe ciñcataa saare de, saare lawɓe ɓolde weeɓaani. Ko mi tawtoyi fulɓe am ɓe, mi tawtoyi seɓɓe amen, mi tawtoyi jaakankooɓe amen. Kono kala ɗo ɓe koɗi, won ko ɗaɓɓetee ɗo. So a laamiima, ko ma laamoda e maɓɓe, noon no hammani welma. Hay ferngo Sayku Umar Kodda Adama Anse Elima Siré, Samba Demba Moutar ɗo Alwaar, o wondiino e lawɓe. Ko addi ɓe mbiya lawɓe, kamɓe ngiɗi haalde ɗemngal Pulaar, wiyaaɓe ko yimɓe law. Si haalte ne wiye haɗi nodden ɓe lawɓe. Ɗum addi ɗo jooni heddaade e wiyeede lawɓe, lawɓe. Suumaye mi ari nelta minen ko mankata. Balɗe 20 avril. Balɗe 20 avril. Ɗum ko Lisboa. Jantoytoomi ɗum e aduna. Mi ɓuraani ma, a ɓuraani kam, woppo haa ligge ƴeewe, ko ligge tan ceerndi yimɓe. Si ligge ɗe ƴeewaama, anndete homo ɓuri poids. A heɓi jamaanu ɓurɗo, a heɓi jamaanu belɗo, a heɓi jamaanu jonɗo. So en ngimmiima ɗoon. Aɗa anndi ko e suudu Kendo min njooɗii. Oon jibini Meeta. Meeta oon jibini Hammadi ɓii Hammadi Kan. Hammadi mo alaa nanndore, Baabu Raamati, babbiraagal ñamakala e ñaagotooɗo. Haa fof. Haɗi ngarin njetten e jinnaaɗo debbo o, oon woni Soona. Jibini tedduɓe, jibini barkinɓe. Aɗa anndi ko ɗum mbiyatmi min Jenngi Bammbaaɗo, to senngo rewɓe ɓe. Rewɓe ɓe ɗe jogii ko mbasori. Wallahi tawa debbo ina tini, ina faami, ɗo jooɗii fof walla ɗo darii fof ɗe jogii ko wasori. Kamɓe ɓeen poti yettude Allah. Kala no neɗɗo fonni innde, no fonni martaba, no fonni laamu, no fonni moƴƴere, no fonni keɓal, ko debbo jibini ɗum. Ɗo tan ko waso rewɓe. Waɗi tati ɗi tan, si debbo yooɓaaki ɗi, a waɗat retard. Ɓe jottoy mbiima min ko min idii ɗo fittude. So a jogiima golle mbatiniiɗo, a watinto de. Debbo ko geɗe tati foti yooɓaade aduna. Goo welde doosa. Ɗiɗi famɗude koyngal. Tati o woppude gere. Ɗi tati si debbo yooɓi waɗi tan, a yahataa to ceernaajo. Yurnanom ko annduɗaa ko, min han miɗo faayi joom galle am. Mbaɗa haa gasa mbiya aɗo faayi. Allah walli en hannde. Rewɓe ko jikkuuji joyi ɓe jogii. Mbo jikku mbaalu, mbo jikku mbeewa, mbo jikku nagge, mbo jikku ullundu, mbo jikku rawaandu. So a heɓii mo jikku rawaandu, jootaako galle ma. Kala ko waɗi e saare nde, kañ arta fillanoo on. Ɗi hammani yaade, ɗi ɓorni paɗe, ta paɗe ɗe jiidaani. Ɗi naɓa kaaɗa to, ɗi artira kaaɗa. Ɗo woni fooɗi, fooɗi daande no gertogal koɗal ni. Ɗi heɗii hoko leɓete. Ɓeen rewɓe hannde alaa hannde, Allah itti won senngo. So a heɓii debbo jikku ullundu, a noddat ɗum, mbiyaa ɗum en keɓii hoɓɓe, wiya, "Uu, aan heɓi hoɓɓe." Ullundu tampanta hay gooto, kala ɗo nanɗaa ɗi ŋuurna machine mum o, ko hoore mum tan toppidii ɗoon. So a heɓii mbo jikku mbeewa, marta gunndo, kaalnaa ɗum to suudu, min ko nii njimmi mbaɗen, nii njimmi ndewen, yalta to yaay, e kaa ɗo haala, min mi tampii ka haala. Ɓe yaay ɓe lamɗo ho ko mbo fillanoo ɓe. So a heɓii mbo jikku nagge, kañum jibinta ɓinngel mum, ɗaɓɓiroyee ɓinngel neɗɗo, neɗɗo o addee cuuɗi nayi mbaalta ko ladde. Mbo jikku nagge, so jibinii wuurna ɓinngel mum, wuurna ɓinngel jananel. Ɗi kine kecci gallaaɗi joorɗi. Pullo gorko kala mo tawɗaa ɓuri a tawra ɗum nayi. Ha sumaye! Ngu koɗungu hakkunde ma e Jenngi Bammbaaɗo e Jali Sana Seydi e Jali Makan e Boubacar Bammbaaɗo, ngu koɗungu majjata. Alarba ngaroowo leydi ndi fof tinan mi arii ɗo, ɗo saare mi eta. Meeta ciñcuɗo ɗo o, ni woni artike. Artike ɓuraani juutde balɗe e cellal. Allahu akbar. Ha. Ɓiɓɓe worɓe mbaɗi kono pucci kurti, so kurti ɗo ɗi e pucci keewɗi mbaɓɓete, kono daɗɗo ɗi limetete. Mo daɗaaka. Si min mbi'i noon, yimɓe heewɓe cikka ko ñoragol koyngal junngo, koyngal ñaamal ngal tuuba, una gole, wonaa ɗum woni daɗal dey. Usse kolli ɗi seeɗa. Alhaji Suumaye Balde. Alhaji Suumaye ari. Bisimilla ma. Allahu akbar, mbo wi mbo weltiima. Omo juuro en ko moƴƴi noon. Ɗee ɗoo koyɗe men ngargol men haa ɗo nder diidol galle makko ɗo. O wi tagaaɗo ko jikke tan yonata ɗum. Ko hedditii ko fof ko e juuɗe yimɓe woni. O wi ngargol ɗen ɗo nder saare Meera. Ko ɗo meɗen ɗo ngarɗen. Wonaa kuule bambaaɗo yaa tan addi en ɗo. O wi ko njiiɗen ɗo, ko heɓii ɗo ko fof no foti e ko enen keɓi ɗum. Oo ɗo waktu kam, gila Allah totti mo palaasi laamu o, taa mo ɗamini rewa fof en jotto nde jonnde ɗo. Ko sukaaɓe mum ɓe ngari fof. O wi ko sukaaɓe ɓe ngari fof. Si on ngaraani. Si tawii de en ngaraani enen mawɓe ɓe. Woodi ko heddi. Taa ina jogii ko heddi. Ɓeeɗa ko ŋeeñaagu woni hakkunde amen. Ɓeeɗa ko ŋeeñaagu woni hakkunde maɓɓe. Enen ko du'aaw woni hakkunde meɗen. Enen ko du'aaw ɓili hakkunde meɗen. Si tawii ɗum malaa. Si tawii de neɗɗo ɗi malaa. Ko heɓat du'antooɓe. Ko a heɓat du'antooɓe. Ene jaari. Woɗɗina maayde, so a maayii a heɓat suuroyooɓe. Ko won ɗo ko, ko enen ngoodi. O wi ko won ɗo ko enen ndenndi ɗum. En ngañantaake. Ɗum en ngañantaake ɗo hay huunde. Faalaaka haa juuta. O wi o faalaaka juuta. Konngol moɗon ngol yettii. Ɗo konngol makko ngol naataani noppi men, nden keɓen. Aɗa anndi kiiroowo, koɗoowo hodduyo, cimmboowo ñaañeere. So mbo jooɗiima jonnde tan, ko njiyata minen laawa, miɗen mbuuloo, miɗen kaala ko. Aɗa anndi lacciri yoorndi e kosam e suukara. A yiyat neɗɗo ɓaŋa ñergel, jillindira, jillindira haa ɓooya. Wonaa ɗi wuli ko haa wela ñaamde tan, Suumaye am. Teppere mon nde. Aha, o wi teppere men nde. Ko du'aaw woni. Ɗum woni du'aaw. Ko du'aaw no ɓeyde. Du'aaw no ɓeyde. O okki en ngaari duuɓi tatiiri. A ɓaƴƴi, ɓaƴƴi. Ɓoggol ngol ko guluuji 4, ɗum woni 20 000, ɗum ko français. Guluuji 4. Ha? Ko addi haa mbaɗmi guluuji 4. O wi ko addi haa mbo waɗi guluuje 4. Wonaa yiɗde dirtinde huunde. Wonaa dirtinde huunde. Sukaaɓe mum ɓe ngarta mi okka ɓoggol guluuje 2. O wi sukaaɓe men ɓe ngarta waɗa guluuje 2. Mawɓe ara mi fonna ɓe. Mawɓe kalata ko guluuje 2 ɓoggol. Jaaraama. Allahu akbar. Ah! Tappe ɓoggi ɗi. Tappiri jooni. Aɗa raɓɓiɗi cuuloowo naɗaade. Jokke moto o. Tiri. Guluuje 4. Ɗum tan woni ko min kalta. Mi waɗa kodde, mi waɗa lacciri, mi waɗan mooni, mi waɗan maaro. No a tawri ko ñaame tan. Sumay Balde, ministre suudu kolli amen ɗo. O woni Sirifu Bambaɗo, mo salminiima. Mbo yo Allah waɗ laamu o ɓeydo, keɓal ngal ɓeydo, galle ɗe ɓeydo. Iisa Bambaɗo, baaɗiraaɗo am, mbo salminiima. Amma Julde Bambaɗo, miña am, ɓiɗɗo Seeni Bambaɗo, salminiima. Fadi Seydi, ɓiɗɗo amen, salminiima. Waawi ñaañeeru e gita. Aliou Seydi, ɓiɗɗo amen, ɗum woni Aliou Sana, salminiima. Ñaañeeru ta wonaa ndu laakara, ko ɗo Aliou haali. Omo yetta ma, omo salmin ma. Bonda Seydi, miñiraaɗo amen, ena salmin ma. Ndeysaan. Aduna wuurde bonaani. Nokku fof he aduna, ɗo ñalawma mbelɗo naatti, yimɓe naattan. So ñalawma welɗo yalti, ñamaaɗe naatti, yimɓe njalta. Aan wiyetee joom ñalawmaaji. Ndeysaan. Mo njilgu jemmam caaƴaali wendo ko hatta ɗawata bonnata jikki ñamakla e ñaakotooɗo. Ɓe jotto tawde tan pullo wiyaama moƴƴaani, ɗum aaninat. Pullo. Sa yehi haa wiyaama pullo o moƴƴaani, ɗum aaninat. Ena aanini, te ɗum aaninat. Allah waɗi ko min njinnoo. Ayi, a rokkiri ɗo ga'i nayi haa ga'i jowi. Jomba joma kan o ena jooɗi, o waɗi kadi jatto. Oɗo yahi fof min Suumaye okkuno miɗen ngaari tatiiri. Makan ko noon, Boubacar Bambaɗo ko noon, Sana Seydi ko noon. Ƴeew ko pawɗa heen, ko heddii ko mbaɗen taariika. Eey. Haala wattaake hono no coccorgal ni, hunuko wooto yooɗi. Kani, gite mbaɗaama e beɗi ko laare heddiima sanne. Eɗen njooɗanii ɗo ɓiɓɓe fulɓe dadiiɓe dadi ñawnduɓe ñalawmaaji taƴƴe kutu haɗanɓe leñol mumen, surrooɓe leñol mumen, danndooɓe leñol mumen. En calminii ɓiɓɓe fulɓe haa ɗo ɓiɓɓe fulɓe kaaɗi. En calminii mawɓe Fuladu, en calminii laamɓe Fuladu, en calminii alɗuɓe Fuladu, en calminii seeremɓe Fuladu. Ko ndii leydi meɗen fulɓe Fuuta mbi'annoo Fuladu, weladu, nafadu, yi'adu, nanadu, waɗadu, muñadu. Ta Mannga Saara e Jam Wuuri, ko ɓen ngonnoo kuruye hakkunde Fuuta Jaloo e Fuladu. Tawi on tuma pañagoro ko kilooji 55 watta. Ɓe ndonndoo ɗum Fuuta Jaloo, ɓe ngadda e Fuladu. Ɓe ndonndora ɗum ko'e. Joom tuma haa heɓoyta heede duuɓi 60 han. Ta leriinde hoore nde hingal wa'i no tuyto tuyto nde gertogal ni. Balɗe. Gooto waawata wonde saare, kono gooto na waawi wonde sabu saare. Gooto waawata wonde galle, kono gooto na waawi wonde sabu galle. Gooto waawata wonde leydi, kono gooto na waawi wonde sabu leydi. Balɗe. Ɗo janngi Bammbaaɗo hoɗi mbo wi'i o Fuladu ɓanti hoore mum. O wi'i Allahu jaaraama. Ayi. Minen ñeeñɓe mon ɓe, minen mbeltii geɗel. Wayri min njiino hanki, min nji'i hannde. Hoko addi ndaɗanen geɗe keewɗe, wonaa en ngalaa ganndal, wonaa en tinnotaako, wonaa en ngalaa arsikaaji. Ko addi geɗe keewɗe ndaɗaɗen ɗum, ko ɓurɗo wo yiɗaano goɗɗo ɓura. Haa naange meɗen hanki kala ɗo tawnoɗaa pullo galo na'i ɓurɗo fulɓe aynakooɓe. Weldataa e pullo galo na'i no muuɗum ni ɓe kawrata. Kawri e dental am ɓe njettondirta. Kambaane nantuɗo ɗi weli ƴiiƴam hawri e kambaane nantuɗo no mun ni ɓe njettondirta e dental. Jaliijo nantuɗo e jaliijo nantuɗo kawri yam ɓe kaɓa. Mbiru nantuɗo e mbiru nantuɗo kawri yam kaɓa. Ŋaman nantuɗo e ŋaman nantuɗo kawri yam kaɓa. Danna nantuɗo e danna nantuɗo kawri yam kaɓa. Daɗoowo to ngesa e daɗoowo to ngesa kawri wampaña oña ko coppindiral tan. Musa Balde. Ndungu huuɓaani ma he jimba. Ɗum mbiyanmi garɗo hiiro e garɗo hiwaade wonaa gootum koye sanne. Ndungu huuɓaani ma he jimban, kala kambaane mo ndungu humno e jimban, ceeɗu ma wela hettinde. Hiiro yiyan heɓtaa ko jumbi jaliiɓe, heɓtaa ko haaliri rewɓe. Kala kambanel ngel njiiɗaa sertataa e ɓulle ñaale. Ko ƴiiweeɗe cayte ɗe mbatta noon, alaa sila fanda rewɓe. Kore! Bala Musa, bala, bala mukke maageeje, bala waɗɗo naange nannge. O mbiyanmi bala mbo kumba mbo tappa mbo nappa mbo yuɓɓe mbo naaɓe mbo kerewente mbo keɓa jooni mbo daamene mbo. Bala ya Allah danduma bamawal ɗapat arta jiba buya mbagu rewɓe. Tappiri jooni. O woni Mammal Lamin Jallo, Jallo Jeeri. Jallo Jeeri. Onon ko ɓe on leeluma. Jallo. Min mbeltiima. Mamma Jallo leelu. Mammal Lamini Jallo. Min njejitta. Jallo. Min njejjittaa Mama Lamine. Min njejjittaa Mama Lamine Diallo. Min mi rewi Leeluma. Mi hiiri haa to wiyetee Gegedu. Hakkunde Gegedu he Bamako kilomètre 310. Mi hiiri balɗe hinni en de, Alaaji. O waɗi lunta. Sagataaɓe ndille. Ɓiɓɓe fulɓe rewɓe ndille. Si a nanii ɗi wiyee, he, mboddi ko sawru tawri ma ɗum mbardata ɗum, wonaa goonga. Ɗi woodi mboddi sawru tawrata ma, ta wii ko ɗum paɗɗirta am nde kuuta ma on ñan. Eɗen njooɗanii ɗo pullo belɗo jokkude. Jenngi Bammbaaɗo wiyo, jokkugol no suumaye nii. Jokkugol no suumaye nii. Ɗi wayi no waɓɓaade ñiiwa. Minen nganndi Jaawo Balde. Buuba Jaawo e Lama Balde e Jaawo Balde. Jaawo Balde, Jaawo Balde ko, Jaawo Balde wonaa ngesa amen, ko banki amen. Jaawo Balde. Hey, Jaawo Balde a humni kaale. Jaawo Balde, wallahi Jaawo Balde a humni kaale. No Jenngi Bammbaaɗo anndiri ma ni, heno nganndirmi ma mi ni, he ɗo ɗo jooɗiɗaa ɗo. O kaalay ma jam ɗe o artani e amen. Alaa kaale. Nde ɗo wonde alaa kaale. Mamadi Balde. O woni kotiraawo Suumaye. Kala mo lippi joom yimɓe Bammbaaɗo am. Ɓanndu ma heewa cabbi. Ko enen memi Suumaye Balde. Njaatigi meɗen moƴƴo malaaɗo, cuɓaaɗo, darnaaɗo, ponndindinaaɗo e jaabeeji makko, ponndinaaɗo, jahbaaɗo, darnaaɗo, innaaɗo, jannaaɗo. On ɓe mbiyata Jibi Balde. On woni Jibi Saare Moota. To bannge Ɓokki Hoddu ɗo. Ko Jakku Balde hinnata en ɗo. O wiyetee Jakku. O woni Jakku Balde, miñiraawo Suumaye. So en ngimmiima ɗo, en ngarii ɗo he innde Sambaaru Kande. Kande Bari. Ñeeño kala meenoɗo rewde galle makko, ɓe mbiɗi albarka. Aɗa anndi albarka ko mbindaani, kono wonaa neɗɗo fof waawi ɗum ligginde. So en ngimmiima ɗoon, mi siwtanii moƴƴo ɓii moƴƴo. O wonnoo ko Baanaku, min mbiyatnoo ɗum Yero Fanta. Baanaku Yero Fanta. Ko ɗoon Yaayaa am finata. O hokki kam kolce haa foti laabi nayi. Bali Mansa. Suumaye Balde. So heewɓe nanii minen ɗo, ɓe nodda ma to caggal cuuɗi, aan kam, haɗi jantoɗaa ɓe ko tawi ko. Hikka hay manngooje ɗe ko piinde, a yi ducce, ducce ɗe no mbayi. Haɗi anndinaaɓe ko e ɓitte ɓe tawi en. Noon, so haɗi faalaa ngu ñalngu, ɗi faalaa nde jonnde. Kono taganaaka ɗum arti gaa. Giɗo ma fof njiiɗo minen ɗo nodda ma to ɗi caggal cuuɗi, wiya ma tinno de. A heɓii ko saɗi. Aɗa anndi ko heɓata innde ko, ɗum ɗi raɓɓiɗi. Hay Allah no heɓortoo ni e famɗi. Kollugol neɗɗo laawol ene waɗi sadaka ko baraaji. Ñamminde neɗɗo ñammi ene waɗi baraaji ko sadaka. Hay wuttande neɗɗo yitere taa ɗi loƴi, ɗum fii ko e sadaka tawa. To sadaka yaltiri ɗo ɗi heewi, ɗo Allah heɓirtee ɗo ɗi ɓappi. Wonaa koorka ka tan, wonaa ngu njuulu tan. Allah ɗi jogii no wallirta en. Haa Suumaye, gaño ma fof aduna, min mbattidaani konu. So pullo peesaama heɓii 160 kilo, wop. Nanndindinaama kono wonaa kañum. Suumaye neldi. Sama Kaŋŋe Bammbaaɗo salminiima. Woni ko mayde yurmini. Enen mbaɗi ɗo hannde jemma mo ngannduɗaa min Jenngi Bammbaaɗo mi soynaaki Samfa Jallo. Wallahi, Jallo. Ko mayde suusi. Ko mayde yurmini. Bammbaaɗo mawɗo majji, baawɗo hoddu. Heddii kono ɓiɓɓe makko mbaddoyta e aduna, kono no Samfa waddanno e aduna, ɗum yiyano. En ngarii e mawɗo Bammbaaɗo o, Seyni Bammbaaɗo. Iskan Ndol. Wuuri haa maayi, meeɗa kam falaade aduna. Ɗo min kawri fof, o wiya mi wota wor galle o de. Mi okkiima Amadou am. Amadou Julde ko bambaɗo tedduɗo. Bambaɗo jiɗɗo hono muɗum en. Andi Añje mo liggotta mecce, wona ko saŋi ɓeydata hakkundeji mon. Ɗum Jali Sana fonni ɗo jooni. Ɗi moƴƴi, kala battirɓe meccal mbelda. Fulɓe aynaaɓe mbelda. Seerenɓe mbelda. So Allah okki on hooreejo mo alaa hoore, on ɓiloto de. Sumaye, ko ngonduɗaa ko ɗi waɗi hoore. Ko ngonduɗaa ko ɗi waɗi faayida. Ko ngonduɗaa ko, ko foti wondeede. Ko ngonduɗaa ko ana weli wonde. Ɗum wonaa min haali ɗum de, ko golle ma mbayi. Sa ɗaaniima e suudu haa janngo subaka, gila ko wonno minuit, hay paɗe ɓolaaka galle ma, ɓolaaka e damal ma, immo, sulmoɗaa, watto paɗe ma, njiiloɗaa yimɓe, a alaa yimɓe. Si Allah moƴƴi e ma, tuma wiyete naange ñawli, tawa paɗe keewi damal galle ma. Allah tagi, ko tagima kono mo yoɓima ko mo taganno ma ko. Ko Kajjatu woni? Kajjatu woni. Aɗa anndi o? O woni Kajjatu. Ko Yeroori Binaafa. Dawi Bañigara Maali. Mo jippori Koŋaaba. Ko on jibini Cemmaara, Cemmaara on jibini Ɓaleeri mawɗo, Ɓaleeri on jibini mbiyeteeɗo Yerondin, Yerondin jibini Burema Yerondin, he Toggel Yerondin, Sambayel Wulla Yerondin, Bakary Sunkari Yerondin, Abbayel Yerondin, Toggel Yerondin, e Jeenaba Yerondin, e Neeneyel Yerondin. O ko ɗon dawi, Tamba Yerondin, Tamba jibini o. Ɓe mbuuri haa ɓe maayi, ko he laamu ɓe ngoni. Bambaɗo haal fof. Aɗa anndi, gaɓɓe meeɗi yeddondireede, fawru wi ɗo jooɗiimi ɗo ɗiggi, hay gooto yeddaani. Ha Sumaye. Jaggata lekki gujjo ko mi heetiniima de, aan homo woni? Gennda Kajjatu. O woni Gennda Kajjatu. Amadou Balde. Mamadi, Mamadi, Mamadi Balde. Aɗa anndi, en ngarii he innde Denɗi, Denɗi. O woni Demba. Jallo. Demba. O woni Demba. Denɗi Jallo. Ah, bon. O woni Mamma Yero. Aɗa anndi Jalloɓe ko heddiiɓe he leydi men ni? Mama Lamine Jallo. Mama Lamine Jallo. Enen si en keɓii hoɓɓe, ɓe dewtanaama a yaha lamnduɗaa hoɓɓe ɓe, on meeɗi? Jalluɓe mbiya, "Eyyo, min meeɗi." Kuuƴa tan ɓe mbiya, "Jaka ko en meeɗi." Ɓe dewtaani taw. Jallo. Mama Lamine, a neli min ko mankata. Ni de woni aduna, neɗɗo ko ma ligano innde mum de. Hay dottoraaɓe wonaa selluɓe ɓe ñawdata, ko ñawɓe ɓe. Wattooɓe otooji ɓe, ko otooji njakkiɗi ɓe mbattata, wonaa ɗi njakkaaki ɗi. Ndeysaan. To bannge Ɓoggi Hoddu to. Haɗi ngaren e Koli Moussa. Kande Bari. Saare Ansu. Kande Bari. Jooni min ko mi yurma mbo. Ɓuri duuɓi 10. Hikka Saare Yer Usu. Ah, Saare Yer Usu. Woni duuɓi 16 hikka. Mi jippaaki galle makko. Sabu kala ekkitooɗo ñaagunde, rewiɗo ko Koli. Ɗum jurmiraaɓe Koli jooni. Ñande fof arɗa ɗo galle makko, ɗo accuno a ɗo tawtoɗa. Mamadi. Ɗiɗo hitaande woɗɗaaki gasi. Mama meɗen jombiriɗo 100. Ha? Ah, ok. Allah goonga ɗum ko janngi hikka ma a lootaaki. Ine de. Mama min noon ko innde ma gonɗon yiyande faalami ɗo. Yaya. Yaya. Yaya no ya.